ade samini on tawtore ko e ko yamada Allah ne da raji gado dan me min no kam personnellement mi anda an dan gado ay do galle o saaw mi ara ha do ko mi anda izatu ma dama galle nga sabe anno ko ina je galle mi ko yi hande hala gado da ay mira on na ko ngal ko sa no mi nani do ngal haale avant on a de ça on tagi ni tagi sa ha o meji kanko na de no do amma ko do haali sukaɓe ɓe yahoɓe terrain ji ya genzoɓe gueɗe goɗɗiga min cikkumi responsabilité ko jinnaɓe hewde yakoɗon noon ko jinnaɓe ɗon sabune sukaɓe miɗo yiyaɗo e wuuro he par exemple ndunngu ari sukaɓe fof nawe guese cukalel ligginere no mawɗo gorko ni kono ala hay mi tan cukalel noon wattu jamma so ari tan sukaɓe fota accede jangga so yeehi ha hankadi no mawni o wawde walitade jinnaɓe ɗen ɗon gueɗe mais cukalel nawe guese ndunngu e ceeɗu wona wawata jammude te sukaɓe mbaɗi ɓe so yeehi ha jomum fuɗɗio mawnude seeɗa hankadi nam jinnaɓe makko donkanamo dal so yeehi ha donkanimo tan pour nawgol mum o jangga ko probléme e hankadi nam jomum ubbita noon jangde so acci cukalel taw wawani jangde mum ala ko andi e jangde hankadi nam so waɗoye goɗɗe bonani goɗɗe tan taw luutani dal e jangde nde noon wona jangde Qur'an tan walla jangde goɗɗe ko jangde métier en jangde école aji en Qur'an o fof kala mo waɗa nawde ɓiɗɗo maɗa gandinanta e wawi wadde ko l'islam wi ko taw ɗo wawi abbade ko l'islam wi ko ɗum ɗon hunde moƴƴere no wayno métier dal pour haɓɓude ɓe livrade dal no jiyami heewe ene mbayni dal ɗum ɗon ene puusaɓe waɗoyde ɗiɗo gueɗe ha mbattoye hen guinzoyde e mandilde gueɗe kewɗe ɗum ɗon wonno ɗum waɗe yakoɗo noon e haala he alama majji yoni a jarama fewi ha joni onon jogui konngol hole onon jogui ɗo miijo e banggue jangde jamɗande onon ɓe suka worɓe ɓe onon jogui sukaɓe jeeyata e programme amen he wonde jangguinoɓe ma huppito sukaɓe jangga jamma kono noon hande gongo jinnaɓe ɗum joni ɗo yiyande am mbi oɗo yimɓe ɗum e jangguinede jam ɓeɗe maydeɗo feere wonno ko ɗumo bagge walla ko temedere ma wonno ko cukalel mum capanɗe joyyi ma wonno cukalel fof ko temedde ɗiɗi yoɓata mais ƴewono jangguinowo ala jangguineɓe jam kono ɗum jagat programme kono ha joni ɓe mbawa wallodurɓe e moɗon e jebbi muɗum banggue ko so waɗa hen ɗo jangguinowo ala jangguinama no ɓeyi sabu Allah ay jangguinoɓe tiri so mbiɓe gaɗo jangguino sukaɓe sabu Allah jamma ɓe jaɓata kono noon suka worɓe no tingui no fewi suka worɓe mawɓe ɓe tingui no fewi no fewi no fewi saa fof inoɓe jamma ɓe jangga ɗo ɓe dusinoɓe jaa dow ɓe jangga eyyi mais ɗami tan so jinnaɓe ballitimaɓe waɗoɗa responsable o yoɓande ɓe ƴewde jangguinowo jangguinoɓe jamma soni ko temtere soni ko hamɓe sappo ko ujunere hay soko ɗewi tan jamma o ɗamini jangguinowo no ha heɓade ɗum joni ɗi koye onon aɗum jogui ko suka worɓe ɓe ko suka worɓe sukaɓe rokɓe ɓe ɗum ala hen eyyi sono wonta ko suka worɓe ɓe sukaɓe ma yewtide mami jowti ɗum ɓaga administration mais ƴeewo sono wawa wonde ma wawa wonde ala ko mami jaɓaɗo on saaha e won ɗon kay an suka worɓe ɗum ina waɗi wonde banggue suka worɓe ala koɓe mbawi haalde hen e ko kalɗon ɗo ko ɗum mami battuɗum ko jangguinoɓe ɗum won koɓe kaldi e mabɓe sukaɓe jangguinoɓe mbiya jangguinoɓe programme o wi almuɓɓeɓe koye binnen sen jalaali on programme ha moƴƴi jangguinowo fof ina andi fammi noon ɗo jangguinowo fof ina andi andi ko ɗum jangguinanmi fuɗɗi ko ɗo haali ko ɗo jangguinowo fof ne andi ne foti binnande fomi jangguinde ñande fof mais kalde waɗɗo wonde binnande ɗe windude taɓuɗe sukaɓe binda ɗum e defte maɓɓe wona jangguino sukaɓe e deftetal eyyi way noon noon comprimé wonde on banggue ne hacci jangguinoɓe ngala windude sukaɓe ko defte tan ko jangguinde sukaɓe ɗum so Allah jaɓɓima ɓe garan hen no fewi
men ƴeewa holle mbaɗa yimɓude wona ɗum wonko men kalde maɓɓe wona ɗum wonko men guirtide golle en guirtide golle koye mbinɗan sukaɓe tableauji he sukaɓe nane tableauji he sukaɓe mbawa hen bindugol ɓe mbawa hen jangugol Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, sami datang pun sami ya tanah tadi sekarang suka meninggal dengan itu. Tadi tanah ada tanah. Ada memang. Hari buat menjadi orang sekarang macam apa? Ko cerna ti jangi o ti dona e opera ko yaakina de ɗum taw parce que wonko o wayni wat yidde waɗa min mi yaakina waɗa tam kono ɗum sukaaɓe ɓe ko ɓe yiɗata hirgo yaade affaire balcon ko ɗum tenti e maɓɓe ko min mi ronki andude ko honɗum woni yehi ha mi felliti mi ƴetti min paykuma si tawi ɓe yalti ɗo ko ɗo e yimorɗo ka duɗat ɗo wimi ko ɗo e yimorɗo ko yahata ha digerdem si o ara mi wonno mi waynaki ɗum arande yawa wona noon hunde si wona affaire opal probléme opal minen legal amen to ko jemma ɓe yalta jemma ɓe ziro e jemma no jarani ɓe wona alkamisaje men sa waɗali oti e golle goɗɗe no jarani oti wasude wottade ka nder galle so yaltidi o ronka artude wattu motta ki hen no wawi wonde hay yirande nde no arta ko ɗanata mi sasiriɓe si o arti tawi hirande no hirtede o araɗe yoɓe hirtu o hirtota ko ɗon tawi no jarani mi yuri jokki ɗum tawmi ɗum ɗo no jarani si o harike noon accude ñamde sabanede ma ɗum ɗo fellutum haɓude makko joni si o yalti ka duɗal ɗo wimi ko interdit koydemo ka ganda yo rew ɗo yahata jeeya hakke jardi beede ɓe affaire o ba mi anda ko woni ɗum noon tawde mi waynaki ɗum ɗo mi no ceerno Amadou Tidiane kañum waynore ɗin tawi no wawi haɗa min mi juumi miɗo yakno ɗum acce hakke ko watte ɗum kon affaire sukaɓe ɓen arde suka o ala kaye o ala bi nde o tinaɗo tan sodama fof o joynama min ka an somi ƴetti cukalu ngam mi jonni goɗɗo yo jangginana mi heewani nangude konngol makko so arti o wiilam baba nanga si wona ceerno makko mi heeɗi ko ceerno makko mi heeɗi ko jangguinowo makko mi heeɗi yettinande heewɓe ɗen mi yiɗa mi piyama mi ƴettama mi waɗama ɗum baba addu ɗum mi ƴettata par ce que sa ƴettanimo ko woni wo ñande goo ƴantete ko nelaka mi yiɗata jannginowo on himo jogii tan numéro téléphone walla himo jogii nelal ngal o nela tawi an ka mi ala joddi e magga somi hendita ɗum miɗa andi ko kanko tigi neli ngal nela kaye walla bik walla ɗum won e maɓɓe sa jinna ɗon soɗa ɗo goɗɗum jonna ɗum o yaha himo jogii e groupe makko to mankiraɗo ɗum on je hetta ɗum e juuɗe makko walla kanko tigi haysi hettali o weddo ɗum o yaha o toppitaki bon so tawi jannginoɓen kala jooɗiɗo ɓe wawi humpitade oɗo jogade ɓe neli e jinnaɗo muɗum en janggo hunde mani ala addi nelal ngal tawa hingal laaɓiti ko kanko ceernaji janngino wonnilna ala taw sukane nder sefindo ɗon janggo goɗɗum nanda e ko ceerno on neli kon tawa wona ceerno on neli min haray ko ɗum ɗere geɗe ɗo ɗiɗi mi jogino toon yiyande muɗum ɗon acca hakke haray assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh because min andi koɓe gotel wawi settade ɗum en nagal natowo ɗo ko ɓuuri hewde ko ene sonna ɓiɗɗo ɗum kayi ene sonna ɗum entourage no wawi tawa jinnaɓe no toppiti janguinowo toppitaki
ma janginoɓe no totiri jinnaɗo tottaki en alay sago jinnaɗo totto kay ɓiɗo mum to galle ardoise ko soodi ko janginoɗo totto ɗum so wayi noon tan ɓoyere ɗimmo cukalel ngel towa majjani no wawi wiide noon sukaɓeɓe ko ɓurta bonde koko ɗo ɓurta bonde ɗum min setti ɗum sawa min sa fof les classe uji e min lamɗo janginaɓe ƴewɗo ɗi kantonaji sukaɓe en secran presque ɗon kaara kono ɗum mi sikki tan so Allah jaɓi gommo jinnaɗo o so darima mi haali minen tan min mawatanoɗo duɗal ngal ngal duɗal wiide ko duɗal ceerno jalal wona ceerno jalal jeeyingal duɗal duɗal ngal ko duɗal moɗon onon jeeyingal duɗal songal yeehi ko onon songal yahani ko onon par ce que onon goo onon jeeyi sukaɓe ɗiɗi ko onon joɓata janginagoɓe ɗo ɓe sa ɓe jooɗi ɗo ko jobdi joƴƴini ɓe ɗo kala maɓɓe lewru lebbi ɗiɗi heɓaɗo tan yaha nden noon so janginoɓe heɓaki tan an duɗal ngal uddat sa yi noon masalahaji hewɗi nde jaɓe ina waɗe ɗo e duɗal he Allah e ceernajo o ceerno men ceerno Mahmoud Jalal Dine Ba ɗumandemo no feewi sa yi tan cukalel ina wasa yobde rittaka so haalama wiya gacce tan kunteɓe tan enen anniya meɗen ko sukaɓe nani gannan so haali ko jawdi makko ittata janginoɓe jaɓe ɗum noon ganduɗa ko hunde ganduɗa o watta ɗum e goɗe makko sababu no yidde leñol ngol yiɗande en kadi mo wemnani no hunde fof nden sukaɓe ene jangde biɗe janggata hen fodde duuɓi jommum jangga ha asa jangde to hay hunde wawa to hay lisma e sappo joguiɗi jommum hunjaki haalaka français haalaka pulaar ma arab ma anglais ɗen gueɗe ga haatake en fere kono hande kala janggoɗo ina wawi qur'an hayso ko simoro wadde wawi qur'an ina wawi helmela wadde pulaar ina wawi helmela wadde arab ina wawi helmela wadde français on ɗum wona gañade ko gañade wiya kadi wonde yaata wonta o programme wawa wonde sukaɓe mbawa janggo ɗum jangga mata wonɓe gowal gunasɓe kam woni koye ɓuuri en ɗo min yeɓa sukaɓe ɗo because min mi jeeyaka gunas ɗo sukaɓe ɗo ko mili haqqillaji ko ɓurti kono noon ko wasde en darade kono ko tarbini en ko ñaagui gomo jinnaɓe o daroɗon daroɗon wonde yo won so darima wonde yo won tan mbimi tan caggal moɗon hande mi halni on hande so mbi kam wonde laabi ɗiɗi laabi tati on gaddani kam e jangguinowo goto probléme kaari ɗe gollaɓe ngari jangguinowo ko ni ɗimmol afiyam jangguinowo ko ɗi talabos afiyam jangguinowo ko ɗi ɓay wata umma tan o yewata tan jangguinowo so hanni tan jalal so aɗa tan jalal jaɓani kono so hedima min tan mi ɗiɗɗa jangguinowo mi asa jangguinowo ko sababu min ko onon keeɗi sababu ko onon goni duɗan kam alay sago ballodiren duɗal he sen ballodire duɗal he tan jahata no wayno ceerno kase en ni min ñaago naten e groupe he sago wattuma e groupe gomo jinnaɓe he gona hen wona ɗum ɗo wona groupe mawɗo o ni groupe gomo jinnaɓe o gona hen ama sambalo en sa fof mi lamdoɗo o parce que min mi ɓoydi e moɗon duɗal ko ma jogo katakede ko ma jogo yarbitiɗi nde wawa yaade ballodiren e golle he minen tan mi mawata min mbawi tan wonde ko devoir amin mi woodi gueɗe goɗɗe ɗe so miɗi waɗi ɗum jangguinoɓe hay somi daari jommum tan mi amat so wowi kam mi wowi kono noon wayno gomo jinnaɓe onon fof sa haali o haali ko en fof sen kaldi ɗum tan nakkodi tan watti e jalal kañum ko neɗɗo ganduɗa ko neɗɗo démocratique so mbi neɗɗo démocratique firti gila o haymini amen ngal duɗal hay arde o wi amen ko ni o haaltan ko kanko so hakkima gollal tan o hoolima e gollal ngal duɗal mbuuɗu maggal o anda holɗo yaha hay jangguinoɓe ko joɓete ko o anda mata woodi jangguinowo yoɓata ɓeydama ma ɓeydama o anda sababu no ko halti amen gollelele o hooli amen accida amen e golle kono min kam saha fof ko ɗon goƴam jinnaɓe gomo jinnaɓe yo daro goɗɗum waɗa sikkino wonde fode laabi nayyi ma laabi jeegom gomo jinnaɓe no sanse saha fof no sansa gomo jinnaɓe pourtant wonde parce min andi juste duɗal ngal wata dañde ko yiɗi dañde ko wata yaade ko foti yaade ko so wona gomo jinnaɓe heeɓi kono programme mo joguiɗen o wallahi billahi aduna o fof hafi peggere programme mo joguiɗen o ala joguiɗo programme ala ko programme o won se nangi programme o en golliri programme o tan enen fof ɓe jiyaɗen koye men
programme ko programme ngannduɗaa ko programme leliiɗo ko programme regiiɗo annda kala ganndo yiɗa programme o yiɗa programme o yiɗa golle programme dina gunas kewɗe no golle programme kono noon ɓe mbawa famde programme o ɗo famde programme o ɗon no wawi jogoɗen caɗele on ɗo ngattita tan ko an jinnaɓe son jaɓani wambude amen son jaɓani wallude amen so balli amen nde ɓe hulani kono noon so balla amen ɓe huli gandade ganuma saaha fof holno mayde ummade o étape jehede oɗo étape ha tenti noon to banggue jogdi ndi yo yoɓe jogdi ndi so yoɓama tan jogdi ndi reguima tan en ngala caɗele min ko ɗum ɗon ne goƴa so waɗa étude ɗo golle howawi makko sarɗiyeji ɗi ngannduɗa wonde jommum ko yoɓete ko go'o jogdi mum no tampa ɗum ko probléme ɗum ko caɗele ɗiɗi jinnaɓe ñenen womo jinnaɓe lamɗo ɓe calcule fof dendagal almudo wonɗo ɗo calculamɓe ɓe dendagal janngino ko yoɓete calculamɓe ɓe ɓe nganndi kamɓe tigi ɓe nganndi jannginoɓe tigi ko yoɓete ko ene fam nden so balli amen jogdi jannginoɓe ɓeydama fanɗi fof so woni jannginowo ene yoɓe so lewru maayi ina sonnamo sak maaro ina sonnamo bidon nebam a faami ene joganimo dépense hay so mbaɗe sappo e joyi lewru ndu alay sago jannginowo haqqille mum fof garto e jangde ko gollata kono jannginowo to jannginoɗo ina anndi wonde goo so lewru ndu maayi so yoɓama heɓatata kam tan ko sak maaro e bidon nebam wadde ko waɓe dépense alay sago sahaaji o wujjito o yaha o ƴeewe nokku goɗɗo o wawi hebde ɗum ɗum waɗi tan sahaaji ɓe jaha ɗum laamu sono yoɓa yoɓat accimma haqqe joom muɗum pour joom muɗum wota accimo kollata ko yaha ƴeewoya goɗɗum sababu neɗɗo ko so nokkuɗama ko so wenani tan wona ko ƴeewoni hayso ko galle a rokkama dépense wenani holko mbatta o ida wonde a yeehi a ñawloyima ɓeyɗa ha dépense wena ndefa ko weeli sababu neɗɗo fof yi ñamde ko weeli ha tenti ma waɓe ɗum waɗ ma mballandiren no feewi no feewi no feewi woni enen jogui ha joni joguiɗo yiyande eɓe mbawi sona ɗum gatten konngol ngol hay juuɗe ceerno men ceerno Mahamadou Guiné Ba السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام. يعلم في البلدين في بيني هول أوبر حكي الله من ديوان هالسحابة سبو كون أوبر وندو معناه بيلك بيلك نندا تفهم حكي الله ilahen jota hen ko ɓiɗɗo men ɓe janggo Allah waɗi e mawnoyi ɓe gona mawko moƴƴuɓe gasnoɓe haaji humtoɓe haaji wawoɓe sofnude caɗele sippirten hande ɓe keewi caɗele ɓe feewi wona seeɗa Madina hande hay fonctionnaire heɓe hen jiɗa addenda e Madina en dañiɗo docteur ittimo ɗo ko yiɗi makko nanga ha waɗi taɗo o ñaagi ittaɗo o yi wona docteur tan heɓle gadeɗo so gari mbiya daña saɗo min mbawa finduɗo mbawa wattani mbawa torniɗi ɗum renini jiɗi ko yaade jaaha ko yiɗɗo so tawi ɗumen mbawi ngal ɗon gandal mbawi ɗen ɗon métier kafinawo ɗo janggo mbiyeɗa jiɗi yaade ko yiɗɗo nden noon eɗen cohli hen no feewi e banggueji fof kadi haaji men gadan koko woni haaji ko sinti wuro ngoko ceerno so haalama tawi monsieur gandumo kadi ene andi o wi koye diine kono omo andi o wuuri koye aduna he o wiyani diine tan gaga aduna kala ganduɗo ne andi ko neɗɗo ɓamtade ko neɗɗo mo ganduɗa jiɗɗo yonede e hoore mum taw kala ko o sohlata omo wawi hebde hoorema kadi omo duwinu eɗen joti Allah ene jaami inchallah sone laabi
ceerno Mansour wi wallahi ngasama da ko o wi ceerno mawɗo wiino kala ko Madina sohli maska Madina ngadi ɗum Madina wadde ceerno jogii jooɗo mawɗo e finde mawde e sukaɓe Madina o wiya sukaɓe goɗɗe wiya sukaɓe Madina fiti fof ne hen ma rewɓe mbaɗi hen ma worɓe mbaɗi hen hande ɗumen la so ɗum ɗo joni jagɗe ɗe e lew rewɓe ɓol ɓurtinnade hen ɗum waɗi mi felta hooreede goomu jangi hawtiya gasi nde wi mbiyetinnaɓe nde mi felanimo hen kono on kadi mi wiide yimmiraɓe kam ɓurtorade hen ɗan haala goo nan seeɗa mum nan yimmiraɓe nan ha keewi mbaala mum sen yimmiraɓe tan fitti kam ɓurtorade hen ko ko noon mbiyetinnaɓe nan nawra min hen kam o ɗum wurata ɓurtigati ene jogani jewte no feewi inchallahu taala kadi Allah ko watta ko baɗo ɗum tan ala ko goɗɗo wawi hen ko felliti wadde ko muuyi wadde ko baɗo on eɗen jorti inchallahu taala mboɗa fela ko yettotom wona enen ala koɓe Allah halfini ɗum ɓe ɓe gonda hen e lesmi mumen ɓe yamirɓe e gollu golle ɗe e barkeji mawɓe so Allah ali ko yettere yo Allah en wonde yeɗaɓe ɗo kamɓe ɓe a yeɗɗiri golle ɗe ha jiyen wuneji kadi ɓoya naftorade ha wona janggo ɓiɓɓe jangoɓe hande ɓe gonta jangguinoɓe ɗo gande ɓurɗo tewde nder gande tawtino jangguiɗo yo Allah en moƴƴir mum sattani Allah heɓat kadi eɗen jii ballal Allah e golle he eɗen jii lijaji Allah e golle he en jii ɗo danan maha ko ɗo ñookinɗen sukaɓe men kadi an ɗo kaadi so naati e sal classe sal konne baaɗi ɓe keewi ɗum ɓittat feewani moƴƴani hawrani kono noon e ngara mbaɗa yimmumina mamma e ngara feere wonde ɗo hen jogiɗen o saaha to noon waɗama ha yaaji kadi ɗo ko waɗa ɗo ko buuɗi men ɗalaka hen Allah adana e barkita Abdourahmane Diallo o mo yiɗi dake en jii balla Allah ne ara e bangeji fof forage waɗama ɗon Abdoulaye waɗi Abdoulaye Walla waɗi buuɗi men waɗaka ɗum fof balla Allah adana eɗen jooɗi goɗɗumaji ha keewa inchallahu taala battiɗe balle ɓiɓɓe e jaam jangde noon so tawi wawaka ittani jangga seeɗa wawa ɓuri ittude jangga ha hewta wawani haybata no Amadou wini ko noon minen tan ɓolɓe min gassata noon no ɓolɓe o gassirta nde sagen ko nden min jogui e suka e lawol tuggude nde 8 heures nde o rewi ɗo nde ha no jippi 6 heures tuggude 6 heures ha weeta yimmakko bammakko joguiɗe ɗe makko on tan ɓuttenen jammare jamma so jeeyi toon onon mbiyataɓe kaari a reftima kaari a hunjima kaari a dusirima onon mbiyataɓe noon walla mbiyaɗa dusir hama dusitade dusir walla ƴettituma jangga onon mbiyataɓe noon ɓe jangga jamma o ha gandon ɓe mbawi nde fuɗɗo hokkude walla ɓe kirto heɓɗano law oto nder ɓe kirteftaji mabɓe tan e kuywa ha jangga taw joomum ɗanak janggani balle so tum julama ɓe dusir ɓe janggu ɓe kirto law ɓe ɗano beele en mbawa fiide taw e pinti gadade seydana e jamma no feewi so fini subaka taw ɗoygol gasade e muɗum hay sa janguiɗo ha paam so janguiɗo ha wawi sabu ɗoygol gasade muɗum nden no mbaɗoɗa lawde e pin law sa wawi ñaami yimmiraɗo immade guila londogo sane jutane tan ɗi immima o loodima o jangga so da tanneji heɗo ko arde ga ɓuuri moƴƴude sabu subaka law ne heewi barke no feewi kala jomum wawi heewa ɓordede so mbawi ma joni yimɓe ɓenda kam so weedi hade e jultede taka fof on pinniɓe ɓe wayɗo janggo jomum juula jangga hay guir laaɓa so ɓuuri ni hay joom arde yaa kam haytino seeɗa fuɗɗade ɗum noon ma yimmira tan kadi imma law kadi no walla yim no janggiri ene hasori law no heblori ara sen mbayi noon so Allah haaji fof maɓe nden
kono noon so woni ga tan ɓe ñanga so kuuri ɓe ñanga ɓe dursittako ɓe deftatako ɓe bindata haydara en toppittako hasi ñangiɗo waɗan weɓata joni wawi mantade kono hunjo haaɗi gande weɓata mantu noon jahani hay nokku jawi cuppara woni fof mbaɗi defte yaade balagaji ɗi eɗen poti darade hen kalnen babiraɓe ɓe daroy ɗo kam reɓe soko Allah mbawa darade mbawi ɗon pallis kamon puriyaade balagaji wawa amnade babiraɓe poti darade ɓe daro e mballen sabune no wini ko kon ten salo ko toon fof noon toon guesoɓe ɗon kata wonde ɗo fiwo ɗokta wonde fof ɗokta wonde ɗo so ɓiyo pan yiya toon no watte kaynoɗe ɗege bonata ƴeewa wona ɓiye boni yahno janngoyde dañade ya donde en waɗi mbattiden ɗum kam feere fof mbaɗen haa ɗum ƴiwo hen haalal teg min mbanomo ga soye tegal sirede so ngari ɗo e mbawi ɓe mbatta bal ɓe pijata e mbawi wiide koɓe janngoɓe wala so wokkiri yimɓe yippiɓe ɓaari min mbawide kaade wadde to ala ɗum kadi jinnaɓe fottikaɓe no win ɗum kon ɓiɗo jinnaɓe jogui kamɓe jogui sukaka kono yo Allah wonde en hen noon minen fof darde hen ne wawi Allah waɗiri mum ɗo ko en woni eywa kadi min teddiri on mi wawi toɓe kalni on en dañi duɗo kesal no mbiɗen joni gasima he nen fere gasima he walla woɗɗi no fewi donc kam ne lakiri ne yaadi kadi wona juuɗo ɗo so ɗo so Allah reeni ko noon ɗo no huddiri e medde heeni kadi ɗum fof jaaɗo muroji jagatade e gandi mbasa rentaraɓe e sukaɓe tun so woni ni ko nden ka alusana ɗum ko heewi kewanno kono Allah no reeni noon kono to kam no wayi fof ene joñi en heeɗi kadi ɗo janngowo so woni ɗo ɓuuri baloɗo yaaba baloɗo ɗo ha deeƴe ha wawa famde ha wawi ko jangguinte ɗo kono to ene hiiɗi sen teskima ni kala laamu wadduɗo ekkolaade kono ene tawi ko banggue tiiɗi mo tawde ɓuuri heewde joñat dadde mbattude dadde janggo fof tawde wona hakkille no rendi no deeƴi ala yew kewɗo ala dillere heewde ɗum waɗi noon toon ene ɗamini ene hawra ene ɓuuri hawrude e ɗo no feewi nan banggueyaji ɗe ala hayso banggue placement jangde nde ɗum ɓuurata hawrude ɗo inchallahu taala eɗen jooti heddi sen ɓamta en walla tagodi taskere taɓamtede inchallah ne wawi wadde caɗele sabune yagatta o ne wawi woɗɗude kono hay ɗum eɗen e peeje muɗum so a newni ne wawi dañen inchallahu taala ɓoyata so en ndenndi enen fof e mbaddi jungo e famde ɗum tan dañi fay gila joni kono faywal noon eɗen jiilo eɗen ƴeewa so ma nden peeje mum inchallahu taala so kawi mbawa yatantere janggo he taw gara caɗele ɗen ɗo to banggue yagatta o ewa so mi jiitatama ɗe peeje hen alay saabu sabune ene woɗɗi so jooni yahi moton 10 heures yaha hassoyo arta 10 heures tan 45 ɗeɓata waɗo waɗo sabune koɓe ɗo ha aabi en koɓe ha nere e ko nandi hen walla ɓe ategal toon yimmoto ngara ga question ngal tampata wawa amde sa jogui ko jaaɗo weeɓani nden noon ne gasa sen jii toon ma en nden peeje ballitoje e gonka sukaɓe toon taw wona yagata e kewi yagata e kewi tardine jomum tardine jomum Allah noon ko moƴƴo ne wawi ma Allah safra inchallahu taala ɗay wadde fof enen fof ndindi hen enen fof e ndindi hen peeje e ndindi hen sabu inchallahu taala so ɗum ɓenni emin jetta on no fewi ko min nanɗo haalde e nder jonde ko ene yewɗi min no fewi sabu ne hollade ko jinnaɓe ne mbawi darade e aynude adin ɗumen e rew lawol so caɗele haalɗoɗe ko caɗele poɗɗe haalede ha tengta yiwe ha muusa ko waɗi ɗum ko wasawto kadi fotani waɗde janngowo ara ene yoɓana jangguinowo wasa ara fotani waɗde ɗum kam ma amare ndar hen ko yaaji ɓe toppito ɗum kadi ko ba Abdourahmane Ba ko wulliri ko ko gonga ko haali ko ko gonga ko noon foti wonde wona jinnaɓe fof jaɓata ɓiiwa tan wiye baaba wiyayi min gaddu temedde ɗiɗi wiyayi min gaddu temedere
jaay mi ɗon ɓurnogas jaay mi na mbaɗa ɗon e tawi gonga mon jom frante ɗum noon sabu no wini no woodi ɗi woni dalil jom yettata wiye so wowi adda totte no adda wiye baba jaay mi gaɗa naggam wona baw totta wiya waɗe ha joni kono administration nannogol ngel ɓuri heede ko wayno fof so waɗi ɓe mbaɗata ko kayi ɓe binda heen totta ko wona wonde e tampon wonde e mañede ɗuɗal ngal so yimɓe hollata baba ne anndi ɗum ɗo immiɗoydade haala ɓala gonga hen saaji wona ko hutorte e nder administration aɗa tan nder yande a jarama no fewi so yimɓe anndi koye miijo ko jason kam ko administrateur o mandi affaire administration ni en moƴƴi no fewi e walla no fewi kadi goto fof so jogii miijo heen woto am haalde miijo mum oɗo wii mi annda ɗum no fewi walla aɗa aatan miijo ma haatan ne waawi gaɗa miijo ga sikkani en nafa tawa ngon tigi sohlano on sa enne koɓe heen koɗi fayida mbawano sohlade waɗi hay goto am haalde hay sa yi galle mon wonko ciftoɗa poɗɗa haalde on aɗa waawi tongude mofɗa ñama siko jooɗima gadda miijo ngo e nder fof he ne waawi kuuto nafa yiɗi e nder golle mumen Allah jarama o jarama Allah wallani ɓuran Allah hokki woneji men kadi jeeyte fof allahumma salli ala sayyidina Jenderal haali jana goɗo waɗa haal ɗon ngam ha paɗi o yino haal wawi haalde dan lestan o yino lamdal yo haal no wawi akkuno ɗo lamdo dan lestan eyi mais est ce que comme ça fulaji ɗo museji kiyo jogade kaye maɓɓe e bipuji maɓɓe ɗum ne jeeya min ngala waɗinoma sako ene jeeya miijo amen ene jeeya on saaha Amadou Tidiane alno ha fewni nokkuji ɗo ɗum fof foti moftede ene jeeya e miijo amen ɗum min mbita min gacca tan ha mo wuuri somi ɓamti ɓe nannutuɓe programme amen laboɗo to sukaɓe kala ko cohli ɗo so fayi hoodde ɗon wonta sana to ñande ɓe dokka golle galle en ni yummi en kodda hen to janggo e arta hayde banggue jobdi ndi ɓe gonko sansude programme to banggue ticket aji ɗi ɓe gonko ittude ɗum e banggue ticket ɓe gonko ɗum ma deftel ni lebbi jeenayyi ɗi fof lebbi sappo ɗiɗi fof hen wonta a faami hayde banggue ticket aji ɗi mo wuuri sa heeɓi goto fof koma witto fefri hay ticket aji ɗi kam en ittoɓe ɓe mbatta ko deftere janggo fof akere deftere nde lebbi sappo e ɗiɗi fof gonat hen ene wayni so wattu joppi joni dokkata deftel ngel kodda maggel galle sa addi deftel ngel Amadou Diallo winda tampa wonda yoɓi deftel ngel mofte eyyi deftel ngel hotta galle tan so woni lewru maayi so woni ngel deftel ngel hakkete ngel lawa goto ɗum ko école donc kala deftel ngel majji e jungo ma laki lewru maayi deftel ngel atani ngel majji ko jinnalo ko responsablement ɗum ɗema deftel ngel eyyi pour gandiron ɗum fof ene jeeya programme amen mo wuuri so hawle welede Allah Amin.